weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to saare suuna saare geɗa touba ñamanari kon waktu yoni ha to saare demba wuli west e nder galle bakary aliou dialalo ba e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal batu jagorɗe hanki hoorejo leydi ndi wo holliti mawo yeb ñamale laamu ngu taw ko ñamale nder leydi ndi ɗo e goo lewru mai e nder ndeɗo hen hitande to leydi mauritanie gouvernement leydi ndi ƴetti pellital o saaha yiddeɓe koɗi hen booli pewniteɗi toon to guiɗimaka sehil baabi nde gasata ko ɓuuri yawde yaccade taw koye happuji dokkanoɗiɗi to leydi mali walande taxuji pawaɗi ko fate téléphonique lawɗinama jamma heccanke o sa loowi temeɗiɗi hen nogasa fayi koye jiifaji état o ɗum noon ko yidde ɓamtude faggudu leydi ndi hewɓe finoɓe leydi ndi ɗi dumunaji kala gonno koye wiide jaadani hen kono ɗo saaha kam ɗum lawɗinama e nder leydi ndi to leydi guine konakiri nde hitande ujunaje nogas joyi ma yuɓɓine sumgoji tati membitela kame sarɗiyankoje présidentiel holliti ɗum ko hooreji jago leydi ndi kikiɗe hanki o ɗon ɗo huccodirno e jayindi yankoɓe joolam jaɓeri jadaten koye musidɗo men alhassana oumar mboca musidɓe tedduɓe wote goɗɗe joni jañoɗen mande Massa Keita gorko pullo hen bangue mali ganke hen bangue joom gandal kawnigal no feewi an jiilotoɗo ngaluji cuuɗotoɗi e nder leyɗele ko wayno kanŋe jama boxit ha ñaaƴe goɗɗe kala jokkodire mande Massa Keita o ñalawma hande ko nangue makko mande Massa Keita ene wiya dendagal bandiraɓe julɓe kala ramadan moubarak o saaha hande Allah ne rokkimo gandal kawnigal andude yogay ngaluji cuuɗiɗi e nder leyɗele an jilotoɗo kanŋe jama boxide ha ñaaƴe goɗɗe kala sa jokkodire makko so on kaldi on pamodiri wañi tan ko jamfa ma yiito ha kebbina mande Massa Keita jilliɗo yogay nokkuji ko wayno Côte d'Ivoire Afrique du Sud Mozambique Tanzanie RDC Congo ha fayenma yogay nokkuji goɗɗi kala ɗo kanŋe yilete ala kala ɗo heddani hena mande Massa Keita jooɗi koto leydi Mali to Ségou sa yiɗi jokkodirde gorko pullo Mali ganke hande o joom gandal kawnigal no feewi mbatta ko tongode leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla mbaɗa 00 223 capanɗe jeɗɗe jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayyi e joyyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi musidɓe tedduɓe mande Massa Keita ene wiya moon ramadan moubarak aadi bil aadi sarade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi ma aadodire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal edanowal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni newiɗo sanne sanne ceerno Djiby Sy ne safar rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawra ɓeena worɓe ma rewɓe wonduɓe worɓe wonduɓe debbo seyɗane ma rewɓe wonduɓe gorko seyɗane kala ceerno Djiby Sy ne yawran ɓen saftoraɓe dewle omo yawrani kadi ɓen ɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe dabaruji kala ceerno Djiby Sy kollaɓɗo reedu ko malaɗo woni newiɗo sanne sanne dendagal rafi mbawɗa wondude ceerno Djiby Sy e dendagal haaji mbawɗa jogade e ceerno Djiby Sy on ɓurodirta ujunnaji jeegom ugoya so tawi ko CFA on ɓurodirta ujunnaji ɗiɗi CFA woni 10 000 francs CFA
ceerno Djiby Sy en andi dendaangal kilineɓe mum ƴeewɗo sahaa joni o artiyoma tawe Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to base makko leegal netteka sara jeere netteka ceerno Djiby Sy ene yawran worɓe usraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirna ƴetta ɗum joni mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno Djiby Sy ko newiɗo sanne ceerno Djiby Sy so yannama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula pewnaɗe mbawɗe neldede kala leydi e kala continent to mbawɗa wonde ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wona nder ɓerde ma ha cikka ko toon hoɗi so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere uguya walla coda katal crédit ujunere keefa neldamo kalnamo indema inde nene ma ko heddi ko ɗacca e juuɗe makko so tawi ko tawateɓe leydi Sénégal ceerno Djiby Sy listikara waɗirta ko temedde ɗiɗi CFA woni 1000 francs CFA omo jogui numéro makko Wave ko numéro Orange Money mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy sa yiiɗi jokkodirde e makko numéro makko téléphone mbatta ko 47 22 80 84 ko numéro makko appel kadi ko numéro makko WhatsApp so tawi a ronki hebde ceerno Djiby Sy aɗa wawi jokkodirde ceerno Alassane Sy ko miñi ko kamɓe gollotto ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ceerno Djiby Sy ko malaɗo wune ceerno Djiby Sy ko newiɗo sanne mbadden dando faade e ceerno Djiby Sy kawis e kiileki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to kordinnooro gorelte ko kawisa wonande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima heen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam nguldam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa gorelte ko haako iwata koto kordinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte an jogiiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓanndu jaaɗoru ɓanndu wuloru neɗɗo jogiiɗo sukara cholesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e siita gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an puƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam ngam ɓandu musor jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nasirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guisse walla mbiya Abdoullahi Guisse 78 690 03 37 so tawi noon gonɗa koto Juude Guriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jama salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine made weltare TV ceerno Amadou Tijane Diallo ne safara rafiji kewɗi ɗi jiida ciirola wonduɓe kista fibrom ɗogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuuro jinneji
ko jaatinde ɓalawala darwal kala gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno amati jane diallo ne yawrani wonduɓe kista fibrom dogam site rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno amati jane diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceji musoje ɓalli guloji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno amati jane diallo ne yawrani ɓen wonduɓe prostate hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wonano opéré so tawi on jokkodiri joni joni certa hen ha laaɓa taw sekaka gorko mo melga wuuro jinneji so tawi oɗon maldana ko mbawɗa wondude kala balɗe tati taw ka wi alhamdulillah rabbil alamina ceerno amati jane diallo ene jogui leɗɗe ɓeydoje gorago ene yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leeci kala e on fannomo jogui leɗɗe façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi moosa ƴettat ɗum joni moosa no furi no furo façon ɗiɗaɓo o wiyete ko yeddi ƴeewa ko leɗɗe urateɗe awra ɗum joni joni mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuuro jinneji ene tawe oɗo saaha joni to Paris lamoɗo leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 0436 27 gorko mo melga wuuro jinneji base mum tawe to Dakar en tawi ɗen miñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott legal bitegal Samia étage no huccite usine plâtre numéro on ko ɓii ko tawateɗen mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 gorko mo melga wuuro jinneji gam hoybitande tawateɓe la polpolol dande maayo ɓe Mauritanie Sénégal base makko ne tawe to Ross Mauritanie ha to Dagana kala taweɗo sehil makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta 77 537 79 28 ceerno Amati Jane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande jeegoma mboya hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Ali Abouba en rutta duwaw dendagal bandiraɓe julɓe kala o murta duwaw kono ne kadi dow enɗam wonande galle khalifa o ceerno Oumar Alpha Sy mo ganduɗa duttiɗe joomum wira hanki o ɗon de luksayba gorgola o murta duwaw ɓen duwaninmoɓe mo guilay to banggue laylayti rendo ha to banggue noddali kala mo wiye tan oɗo saaha kamɓe kala ɓe garti kanko hoore makko watti ton to Nouakchott kono kadi o tawtorama ndeɗona wiwinde omo rutti duwaw dendagal bandiraɓe julɓe kala kadi omo wiye tan moni kala yo Allah windan ɗum baraji ɗum ko caggal jaltugol aduna khalifa diine wuuro luksayba gorgola khalifa diwano kala woni ceerno Oumar Alpha Sy toon to luksayba gorgola ceerno Ibrahima Saydou Kane gowne wadde kala wonande ñalawma e nder lewru korka en jogui wasiya mo gaddanta bandiraɓe julɓe ɓe assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa en garti humnude aade mo ngaɗo durɗina e julɓe ɓe en ñaguima Allah noon yo Allah jaɓan en golle men moƴƴe ɗe o yaafo en ko perguittude ko tayreɗen ko korɗen naafilaji meɗen e sadakeji meɗen fof yo Allah jaɓan en ko puɗɗiɗen e lewru he ko yo Allah jaɓan en yo Allah hokku en cellal e softede ha mbawen jokkidde ko heddi ko ceerno Abdoulaye Sarr korka ene jogui sunnaji ene jeeya e sunnaji korka yaccinde taƴre so tawi tan a yenanama nangue muti jawnoɗa taƴa mbasa lelkinade hay sinno noon ko ƴakka tamorore so tawi tan a yenanama nangue muti jawnoɗa taƴa so nangue muti tan yawno taƴa ɗum ko e sunnaji jeeya e kejjari kadi leelna kejjari goppa ha fajiri ndaara ferde nde puɗɗoɗa hejjade noon fawaki tan e ñamde ha reedu heewa ala hay sinno ko woɓere ndiyam kejjiɗa
ɗum ene moƴƴi sabu nelaaɗo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wi kejjaari ene waɗi barke. Kejjaari ene waɗi barke ndeke noon ɓaade ko hunde wande barke neɗɗo fota yeebaade ɗum ne foti kijjitoɗa ko famɗi fof jara hay soko wobre ndiyam wona kejjaari maɗa e sabu nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonto wi ceerde nden korkaji meɗen e korkaji yahudiyankoɓe walla nasraniyankoɓe ɓen so ene koora kanumen jamma ñalawma fof koranno ene koora jamma ñalawma fof ɗum noon ndeke o wi ceerde nden korkaji meɗen e korkaji yahudiyankoɓe so tawi yehi ha fajiri ndaari ferde jomum hejjo hay soko yerde ndiyam kejjaari noon holnde kejjaari woppete ɗo il faut yimɓe ganda ɗon sabu nelaaɗo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam o meeɗi namdede holnde kejjaari woppete o wi ko adi peeral fajiri ko neɗɗo ene janga 5 aaye kene janga 5 aaye taw wona jawɗo ɗemgal ha ɓurti o wona kadi lelɗo ɗemgal ha ɓurti 5 aaye noon sen dokki tan yeru no yimɓe ɓe jawarta famirde simore wiyetende inna aɓaynaka nde waɗi ko aayeje tati so tawi a sowinde noon ha woni laabi 10 wona 30 aaye sa ɓeydi hen 5 wona 15 wona 45 firti ko aayeje 5 inna aɓaynaka sa jangi ɗum laabi 15 aɗa daña 45 aaye ɓeyda hen aayeje 5 goɗɗe wona 55 aaye ndeke noon so tawi tan e yeeso raɓɓiɗinade ko famɗi fof kam ko adi peeral fajiri woppu ndiyam kene wona mintaji kam 15 ko famɗi fof anduɓe kam hewɓe ene jaari kono wona mintaji 15 kam yeetaw a woppi ndiyam mbasa woppude ha salatu ene ndaara erede jomum wona e noddinde gona foɗodirde ndiyam aɗa heño aɗa wiya yeyata wona salatu addata ɗum en dentoto ɗum sabu nelaaɗo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam o wi serata leñolam ngol koye jaam tan ɓe ngoni ɗon ɗo eɓe jaccina tajere nde so koor tawi nangue muti ɗon ɗo eɓe leltina kejjaade koye jaam tan ɓe gonata ɗum noon ɓaade seɗen jiiɗi wonde e jaam jawnen kumtugol ngol leltinen kejjaari ndi o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa assalamu aleykum wa rahmatullahi. ceerno Ibrahima Saydou Kane golle ma jooɗi peewi docteur ɓe mbi so tawi woni bottari ari noddu sehilama gottoɗon hirande ɗaldu gagnama kaccitari woto noddu hay afoma firti ko kejjari ene moƴƴe neɗɗo saabu firti ko kaccitari ko kañum woni vitamine bawɗo jogade ɓandu maɗa kumpital men ɗemgal pulaar leydi Sénégal batu jagorɗe hanki hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye o holliti wonande maɓe jop ñamale taw ko ñamale nder leydi ndi hakkude maɓɓe ɗin syndicat kame gollotoɓe ɗin sifaji kala ɗo e goo lewru me siftinde moon lewru me gomuɗoma ko ñalawma gullitali ɓen gollotoɓe ko adi kono kadi kanko mawle ndi wo yonni wonande jonde kaldigal hakkude hoore jagode leydi Sénégal kame syndicat golle ɗi ko yuɓɓinano wonande ñande 27 lewru mandiɗo ndu o holliti ɗum ne ene yaara yeeso kono kamɓene maɓe mbat peeje kala ɗen ñamale kay wonande ɗe laamu ngu jogui taw kadi koye nder leydi ndi wawa yoɓet taw wona ñamale caggal leydi ndi ko wona ɗum ko kadi kanko mo leydi Sénégal o holliti ko ɓuuri yawde yaccade ko umminde faggudu wallide to banggue rewɓe e financement ji ha mbawana koye men nde tawno rewɓe so tawi dañiɗo nangti taw ene mbawa gollude ene gasa kadi ma ɓuuri wawde ƴellide faggudu no fotiri kala ko wona ɗum ko noon kanko hoore jagode leydi Sénégal yaltini kene tolno e 241 million koppareje franc CFA gam wallide bayeji leydi Sénégal ha tenti noon wona ɗin bayeji tawite to Mbour siftinde moon debbo ɗimmo joom suudu ɗimmo taw kadi ko hoorejo leydi ndi yillinoma toon heccanki gam nawde toon balle mawɗe no fewi wona ɗin bayeji taw koɓe ngala doole waɗaɓe nokkuji kono kadi e nder leydi ndi kala mamma hen centre aji ɗin ɗi ene mbawa jaɓɓade ɗin bayeji taw kadi hen sahaji ko sukaɓe weddaɓe taw ngala kala ɗo goni hay e nokku goto keddoɗen koye leydi ndi Sénégal oɗo saaha teskede faggudu leydi Sénégal ne yatiri caggal no fewi ɗum jeeyi sababu noon gouverneur de la BCEAO Jean-Claude Kasibaro yalti e deƴƴere mum hanki o holliti kamɓe waɗi ɓeɗo tan kala leydi joguide caɗele maɓe dusodiri e muɗuma o holliti noon BCEAO hayso tawi woni ñamale leydi Sénégal ne keewi
kono kadi oɗo saaha ene wawi waddede haaliji ndi wawa fiƴƴitade no fotiri kala o holliti ɗum ɗon kanko on gouverneur gardiɗo BCEAO gardiɗo BCEAO keddoɗen koye leydi ndi Sénégal jeheten ko ha ton to Mbobos noon tawete koye Kermassar ko nokku mo ganduɗa ko ɗon kurjuraji Dakar kala jippete ko nokku mo garɗa kala tawata ko curkine duppe ko luɓo ngol ene heewi no heewi ɓoyata noon finoɓe to apixi ma belto no feewi kam yogay finoɓe toon to Kermassar kala kikiɗe so tawi duppugol ngol yonti ko luɓo ngol mangol no feewi kono kadi wonani goƴa mawɗo no feewi ɓen honnoɓe toon to Mbobos nde tawno hewɓe golloto koye oɗo hen kurjuru ko hen jiiloto kaɓirɗe kewɗe gueɗe kewɗe gam wawde yeyde e naftorade laamu ngu noon ƴetti pelital bergidde kala ko woni toon ko ha laaɓa ɓoyata 46 milliard jogori wanje toon gam fewnitede ha ɓuura ngaɗude e nder 40 hectare holliti ɗum ko jagoɗɗo booɓe gendi leydi Sénégal o saaha noon fandare mabɓe ko wadde tan wayloji ɗi ne wawa gollinde yimɓeɓe ha ɓuura wawde dañde gurdamu men moƴƴam huccodirde mabɓe janidiyankoɓe ɓen gollotoɓe trésor public ko hanki fonno latade sanga 15 heures ɓe dirtini ɗum fonno wonde ko toon to hôtel mo Jambour ɓe kolliti ko ɗo sappo ndu lewru ko nden ɓe mbaɗoyta ɗum ɗon gartaten koyeɗo hen taximan biyetenoɗo Moussa Ba ɗum ko hanki o caggal kayde joli e taxi muɗum ari ha yetti to station wonande terminal BRT taw kadi ne huccodiri préfecture Pikine Guédiawaye ko ɗon tan wo jippe taxi makko jippini koyngal tan hawri noon o yani leydi o woni tarlade yahannoɓe gone wiidene paabomo ko ɗon e ɗon tan o waasi fittade makko sapeur pompier woɗɗano ɗon nde ɓe ngari ɓe nayimo hôpital Dalal Jam tawa ko basɗo fittade makko o yi aduna ko 15 novembre hitande 1997 to Yembal kono ɗo saaha noon andaka koreji makko hay goto taw ala garɗo wi koye makko jiidi noon hanki ɗum waɗi ɗon ɗo Guédiawaye ɗo hen Abdoulaye Ndiaye woni inde makko kanko jogui konngol Farba Ngom maire Agnam hanki 6 o taƴanama hanki 5 nduɗo hen lewru o taƴanama lebbi 6 e kaso kene wona kadi wonande 400,000 omo yaɓa ɗum amande ɗum noon ko haaldemo konnguɗi ɗiwo yenanaka faade laamu leydi ndi kono kadi yeeso suudu ñawore o holliti o andi Farba Ngom ken tolno e duuɓi 24 aɓe gollodira o yirani on gueɗe kala goɗɗe heddoto noon ko haali ko haala dawrugol gonɗo e dawrugol wona haala ko ganduɗa neɗɗo ene foti rewrede ɗum tombura gendarmerie caggal nde jaggi toon hewɓe no feewi maɓe gonoyi 200 nangaɓe hen sappo ko rewɓe 20 wattindiɓe nanguede ɗum ko toon to Mali Kunda ko leegal tawetegal e nder Mbour wonde Saly ha toon to Gagnol ɓe nanguira ko wonde centre aji mawɗi taw ko funtoɓe yimɓe guila to banggue produit ji ha e gueɗe goɗɗe kala to Dagana duppama toon wonande ken tolno e tonnuji ɗiɗi taw ko marchandise mo date mum gasi ha laaɓi holliti ɗum noon ko service hygiène toppitiɓe ko fate banggue gueɗe laaɓal ɓe erima noon finoɓe leydi ndi kalde coɗɗa produit dardaɗo so tawi gasi joƴƴina so tawi gasani nawa kutoroɗa to Matam le chef de service régional de Matam Amar Silla holliti oɗo saaha région de Matam ne jogui produit bawɗo yonde ɗum e nder lewru ndu korka kala guilay sukar nebam maaro e ko nandi hen kala holliti kadi teskede prix ji ɗi ne puɗɗo ustade seeɗa o holliti ɗo Wourossogui ɗo ene yeyetono ɗon bidon nebam 20 litres o ujunnaje 4 temedde 6 kono teskama hanki o ujunnaje 4 e temedde 3 yeeyama ɗon kono kadi o holliti maaro sac muɗum o ene yahanno ha ujunnaje 3 taw komo 40 kilo oɗo saaha hollitamo 25 kilo jippima oɗo saaha holliti wonande cogguji ɗi ene jippo no feewi ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendi leydi Sénégal paɗena ko to leydi Mauritanie gouvernement mo leydi Mauritanie jagorɗo wonande yangara joɗodima e coordinateur kurɗo wonande golle taw ko ɗin booli 4 pewneteɗi
taw kadi koye nder leydi ndi to diwan sehil baɓe ha fenma yoga e nokkuji taweteɗi e nder guidi maka ɗo ganduɗa happu o fonno gasde koye lewru avril kono no yarata ni kolliti wonande on happu wawata gasde holliti noon kala kay entreprise bawɗo gollade yo tinno gayna golle muɗum e nder happu dokkaɗo beele finoɓe ɗin nokkuji en mbawa juktade ko adi ndungu ne ara nde tawno so yi ha ndungu ari ya garajude ne ɗeɓa mettude no feewi holliti ɗum ɗon keddoɗen koye leydi Mauritanie wonande gouverneur Trasa hanki o yuɓɓini jonde heblo e jertino ɗum noon ko hesɗitinde e ɓeydade tekkinde wonande keerol hakkude leydi Sénégal kame leydi Mauritanie taw koye kaɓirɗe kese wonande ɓen taccoɓe ɓe taw kadi joomum wonande peɗeli mum mbaaji mum kala ko ma ƴette ƴeewe ko yahata hoto fayi ɗe gueɗe kala Mauritanie ƴetti ko pellital nden ka e kisal leydi muɗum jaagoɗɗo celal ɓalli leydi Mauritanie holliti darni cetal losko wala ko fati banggue centre cafro keñe ɗum noon haɓade ñabbuji taw kadi ganduɗa ko gaddoji ɗiɗon sifa ɗum ko caggal nde acciti wonande golle mum on docteur walla mbiyen directeur tambinoɗo on ɗen golle caggal nde o acciti e nder ɓattaki mo winduno o holliti hépatite B ene tampini wonɓe toon aroɓe toon tene woni hen ni ene kulana ma dañoy cancer taw ko ɓerɗota cancer taw ko keñe e oɗon sifa kala kono kadi ngolu ene manque on diwan woni tan financement muɗum guel to banggue médicament ji traitement ji e ko nandi kadi e matériel uji e lelgol jebdi ɓen gollotoɓe toon kanko on jagaɗo o holliti o darni cetal losko wala e oɗon fannu o holliti noon kanko docteur o ɗum jeeyi sababu accidemo golle makko beele ko ɗum walla ala ko biyaɗo yo accu ko woni hen kala jande nde holliti wa acciti golle makko keddoɗen koye leydi Mauritanie newnande ɓesguji leydi ndi ha mbawa dañde lugumaji taw kadi wona ceerɗi no feewi ɗum jeeyi sababu jaagoɗo ndema leydi ndi fandare mum konde Mauritanie wawanta hoore mum to banggue ndema o holliti o udditi 65 taw ko nokku jeeyirɗo ɗin liggemaji giwɗi caggal leydi kono kadi oɗo saaha ko ndemaɗi e leydi ndi kala ngam hollidemo gila kay ɓe kimminani ndema o saaha Mauritanie ene jogui ko fati e banggue yoga kay e deppoji mum taw koto banggue luguimaji kene wawi yonde ɓesguji leydi ndi e nder nduɗo henna lewru korka teddundu hewɓe nangaɓe koɓe temedde Sénégal naɓe Mali naɓe Guinée naɓe Côte d'Ivoire naɓe hewɓe en puɗɗima nawtede hanki o noon wonande jaagoɗɗo gueɗe e nder leydi kame jaccingol laamu mo leydi Mauritanie dañi jodorade ambassadeur mo leydi Mali gam yewtidde e makko jeygol sababu nawtede yoga e ɓesguji Mali naɓe finoɓe e nder leydi Mauritanie ɓe galda e lawol natirɓe leydi ndi taw koye sifa mbadi nde hewani lawol kono kadi oɗo saaha ɗaɓɓoɓe booli gam yaɓande toon to Europe ene wonti daɗɗude ɓen taccoɓe o dañi kadi jodorade ambassadeur mo leydi Gambie ɓe mbawi yewtidde hen toɓɓe jaaƴe no feewi sen giwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali to leydi Mali batu jagorɗe hanki hoorejo leydi ndi ƴetti pellital dartinde kala ko fate jiilaw kanŋe taw koye sifa mo hewani lawol ɗum ko caggal wonande mayɗeli kewɗi bannoɗi toon to ɓulli kanŋe kokkoyo taw kadi ko bilali koto taw kadi ne tawe nder diwan dabi toon to leydi Mali ganduɗa rewɓe hewɓe kay maayi hen ɓe ƴetti pellital noon wonande gendarmerie police wonande préfet sous préfet ha tenti kadi ɓen joguiɓe eaux et forêt kala nde mbawata toppitade nden kay kisala taaridi ɗi ha ɗi ɓulli kanŋe ogiɗi galda e yamirore alda e nden ka wawa daƴede kono kadi oɗo saaha hewɓe ɓiɓe malinaɓe kolliti metti mumen ko fati e banggue taxuji pawaɗi taw kadi koto banggue téléphonique Orange Move e Malitel e goɗɗi kala ɗum ko caggal nde laamu ngu ƴettuno pellital guila e lewru maydu ndu hollidde ngam ƴellidde faggudu leydi muɗum kono kadi on sarɗi haade mum lawɗinede cetal darnigal ko fati banggue haɓade gurdam ceerɗam e nder leydi Mali holliti no yatani hen ɓiɓɓe malinaɓe hewɓe kolliti ɗum leydi ndi ne jogui caɗele kiris faggudu kono kadi so tawi wonti ɗum ɗo fama e dow mabɓe
ɓeydoto ko sattude no feewi kono kadi ngal kulal lawɗinama jamma heccanke o hewɓe pin hanki tan tawi ɗum ene laati sa soodi temedde ɗiɗi ko capanɗe sa soodi temedde ɗiɗi franc CFA taw kadi ko crédit wontantuma ko temedere capanɗe jeere buuɗi nogas ɗi jolkoyima e trésor état o ngam ƴewde ko jogori wonde ko noon kadi sa neldi haalisa par Orange Money walla goɗɗum ko 1% yahata ɗum woni ko laamu leydi Mali ƴetti pellital ngam wallidde ɓiɓɓe leydi ndi walla ni wallidde ko fati e banggue wallidde wonande haɓe mbawa dañde kay faggudu ko ene wawa ƴellidde ko heewi no feewi keddotoɗen koye leydi Mali to leydi Mali Moussa Mara eɗen gandi kañum wonno hoore jaggaɗo leydi ndi hanki o noddunoma to cour suprême ngam hettede ko fate banggue coggo ndiwowa présidentiel kene foto wonde waktuji jeeɗiɗi yeeso ɓeena ɓewo hettiɓe mo ɓe kono kadi accitama hooti galle mum haydara ala ko rewra holliti jayde RFI Ladji Tambadou woni inde makko duuɓi nogas e jeetati o yarata wuranno ko Libreville Gabo ko commerçant boutique ko toon o yeeyanno artino e nder leydi muɗum guena wona joni lebbi tati ne tawi e juuɗe armée leydi Mali kame wallidi mum ɓe wakñera ha ɗo henno ko reñi ko ganda hayɗo Dumba kanko on noon o iwno koto woni wiyetengo jankunte Camara ne tawi nder région mo Kay o wonno koye lawol fade jeem ɗum noon yahanno ko artanno ko inde sanga 17 heures ko nden o hawre patrouille armée leydi Mali ko nden ɓe nanguimo guila nden noon wi Mamadou Cissé wonande denɗi ko guila nden andaka ɗo woni ala kalɗo ɓe jiilaki ɓe nani noon hewɓe nawama to Bamako Dumba toon ɓeɗe wi kala banggueji ɓe erima laamu ngu ko noonne kadi e banggueji ɗi kala beele ande holɗo nawa ha ɗo hen ɓe gandani hen kala ɗo nawa kanko on biyeteɗo Ladji Tambadou mo duuɓi nogas jeetati ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendi leydi Mali koto Guinée Conakry paaɗena hanki o Ahmadou Wuri Ba ko hoore jaggaɗo leydi ndi ko toɗɗa ko woni hitande hanki o arti e nder bilama ko hollide golle ɗe o golli kono kadi o arti e wiide hitande hikka nde ko hitande sumgoji e nder leydi Guinée ko adi kala ko sumgoji référendum woni membitella tunorgal gendi leydi ɗi rewaten ko sumgoji présidentiel kame sarɗi yankoji foof noon koye nder nde hitande hayso tawi woni daɗowo hollitani caggal nde o namda beele général Mamadi Doumbouya ma won candidat walla ala o holliti ɗum ko on jangtonto ɗum hoore muɗum o arti noon e yañade gueɗe kewɗe no fewi suka malinajo nangganoɗo o nanggano ko octobre 2024 hitande yawtunde toon to Bowal Lade Diwoje ngal Ahmadou Sékou Touré ngal Conakry o nanguirano noon ko dorog kewɗo no fewi ñawre makko yani hanki ma o lelo duuɓi 4 e kaso ma o yeb temedere million taw koye koppreje franc guinéen to Niger jagga toon ko drogue jonɗo no fewi police finoɓe nokkubireɗo Abalaka ene tawi e nder région mo Tawa jagga toon ko drogue kewɗo no fewi ɓen donnunoɓe on drogue ne tuuma ya taw kay wonani e pelle joguitiɗe kay faano jeeyi sababu noon o saaha loskoji kewɗi ene guddita hen to leydi Côte d'Ivoire hanki o jokkodiral hakkude Alhassane Dramani Ouattara kame John Dramani Mahama ɗum ko hanki o hoorejo leydi Ghana waɗi jillu mum to Abidjan hanki o e nder conférence mabɓe addimo noon ko keeri leyɗele mabɓe ngam ƴettude pellital rende wonande ngaluji cuuɗi leyɗele mabɓe guittiteɗe e kala saaha ko wayno kanŋeji jama e goɗɗum kala kono kadi ko wona ɗum koye ɓeydude faggudu kame jokkodiral hakkude leydi Côte d'Ivoire kame leydi Ghana ko wona ɗum ko ɓe erima leyɗele AES woni leydi Mali Burkina Niger de gartata e enɗam mumen woni CEDEAO ɓe gonta 15 leydi nde tawno ko 15 leydi wawi kala wawi ko goto wawi serindade ala ko wawi haydara aduna ne satti no fewi tene kadi leydi Mali Burkina Niger ne hatojina e nder CEDEAO ko wona ɗum ko Alhassane Dramani Ouattara o wakkili
horejo leydi Ghana o sahande tefata ɗe leyɗele tati ha mbawa artude nder CEDEAO holliti wonande CEDEAO ne udditi ene uddatini ɗeɗo henna leyɗele tati kala CEDEAO caggal batu mabɓe joɗinangu ñande tati nduɗo henna lewru hecciyanke o toon to Abuja lamorgo leydi Niger holliti ñafuɗon lamorgo leydi Nigéria jafuɗon no fewi woton mbiɗi ko korka ka nangi en lamorgo leydi Nigéria wonande jagorɗo finance mo leydi Nigéria Mohamed Manga o holliti wonande batu wattungu 11 kaldigal ko fate mone goto taw koye Afrique de l'Ouest biyeteɗo ECO jogori lawɗinede ko hitande 2027 to leydi Gabon won sarɗiyanke joƴƴini ɗerwola to sur sarɗeji ndo leydi Gabon o noon wiyete ko Lionel Ela Manga ɗum noon jeeyi sababu kay ko ñaganatemo nde yaafete ɓen koninkoɓe tato fewjunoɓe kuddata 7 lewru janvier hitande 2029 on ɗo taw ko oɓanga on tigui wonno ngandi mawdi yinnodi dirguidde laamu Ali Bongo ngan sangal latnoke binoɗo nangui RTZ ko télévision leydi ndi taƴanaɗo ene lelo duuɓi 15 kaso ñande 18 juin 2022 holliti noon beele ɗum wona e kisala ɓen jaafe leydi ndi yahay sumgoji taw koye sifa mbadi hessiri Mozambique jonde hanki jam e kisal haaldude ɓesguji leydi ndi woni ko yuɓɓina toon to Maputo yuɓɓini ɗum noon ko Daniel Chaba horejo leydi ndi tawtoraka lundiyanke mawɗo o woni Vanisco mo ganduɗa holliti hande jaɓani kay victoire ko Daniel Deyɗum o holliti hande ko kanko jeeya oɗona victoire société ji civil hewɓe tawama kam yogay parti ji lundo ngo ngam wawde yewtidde beele jaam duumiɗo ene wawa heɓede e nder leydi Mozambique siftinde moon seppoji Gulli Diaw ha waɗi yimɓe hewɓe heddiɓe hen to leydi Tchad correspondant RFI Olivier Mononji woni inde maggo kam nanga par police waali jamu gaditto kassomo taw koto commissariat jamena legal mbitegal Murtala andaka noon ko jeeyi sababu o nanguira ko hanki o kikiɗe wo nanga kono haɗo henna andaka taw hol ko o rewra jolam jaberi jaɓɓoɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbotia ñalawma hande o Bruxelles jaɓɓima jonde Union européenne nogase 7 leydi e tawtorede horeji leydi Ukraine woni Volodymyr Zelensky ɓe kolliti kamɓe kala ɓe piɓi konngol ko gotel mabɓe ɗoftu Ukraine wasa funtede hakkunde Amérique kame Russie tene kadi mabɓe daro kanko Emmanuel Macron hanke discours maggo mo o haali kettoɗen musidɗo men Alhassane Oumar Mbotia assalamu aleykum wa rahmatullah mi salminima en calmitima Sara Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓurɗi tewtude e jolom jaɓeri e ñalawma hande o pour ko leydi kono France toon dey ene wayno e haalande gardiɗo hono leydi ndi Emmanuel Macron ɗum no wonno ñande alarbaɗo 5 lewru taw kadi ko mboyi ujunnaje ɗiɗi nogas e 5 kanko dey o wi wonde leydi Russie dey woni koye e guijadeɓe kamɓe noon e leyɗele kadi Europe keddiɗe ɗe nde tawno wonde enen gandi hakkude guerre mabɓe o e Ukraine o e oɗo saaha Donald Trump ko ara jappede ko ene jagguinimo hono koyngal ɗum ɗo e oɗo saaha noon kala no welda kanko Putin o wiyata kay kankone Allah kay are makko so tawi noon ko leyɗele denduɗe Amérique hono ngoggimo kanko no wawa kadi wadde kankone e leyɗele Europe ɗe kankone o waɗa hen kankone o wiya wonde kankone saaha makko ari e ɗum noon oɗo saaha ɓe mbi wonde ɓe woni koye e guijaɗeɓe toon to leyɗele hono denduɗe Amérique caggal kay haalande kanko gaddi hon leydi ndi Donald Trump e widemo kay maɓe mbaw dartinde e kala e balle ɓe ballanno e ɗen e leyɗele e koɓe dartinoɓe no fewi caggal ɗum noon ene wayno waɗi ɗon hono pette ko fatti kono judiciaire mabɓe ɓe garti hen no fewi ɓe mbi ɗum fof e wade noon alay sago ɓe ƴetti hono pilotal gouvernement o taw kadi ko fédéral ma waw kadi kono ƴettude
wonɗen koppareje hayso tawi wona e hunde kay e ɗe koppareje taw koɓe ballanno ɓe mbawa yaltinde ɗum ngam ɓe mbawa wallude wona e ɓen Israel caggal tawol ko arme tawol ko nden ɗo balɗe koɓe kalanno koye rataten agence mabɓe dow tawol ko fatti e Israel ko fatti kono ndenka nder leydi ndi ko noddirte kono Chine beti ko ɓe mbawi addude kay rapport mabɓe ko fatti kay e caɗele ɗeɓe dañno hani Hamas yana e mabɓe ñande jeɗɗiɗi lewru octobre ujunere ɗiɗi nogas e tati taw ko noon oɗo agence wi wonde kay dañi perguite hen no fewi ni hani noɓe jendiri e mabɓe ni wona hunde jadini fof kono noon ɓe mbawi kono joofade taw waɗi kono hono peɗeli e autorité ji politique leydi ndi ɓe mbi wonde ene jeeya e ɗum ɗon ha ni Hamas wawi dañde kay ko dañe e mabɓe ko ha hande toon to leyɗele kono dembide Amérique kamɓe de ɓe mbi ɓe mbawi wawde kay jotodirde taw kadi koye e nder sirru hakkude mabɓe e Hamas en caggal hay nde ɓe jiidide jokkodira e leydi hono Israel kamɓene ɓe cetti ɗum ko ñande alarbaade 5 lewru boyi ujunaje ɗiɗi e nogas e 5 toon to galle danejo to caggal kay nde ɓe bitti kamɓe noon ɓe tengtinno wonde kay nde ɗo kay tallande ko ɓen koɓe seɓɓetiɓe no fewi kono noon e oɗo saaha aɓe jiiɗi kay haaldude e mabɓe Israel noon tengtini ñande alarbaade kikiiɗe wonde kay ko galle danejo to wawi kamɓe jokkodirde e mabɓe wiide kay taw kadi koye e nder surru aɓe jokkodira e Hamas naaɓe noon mbawi kono wiide wonde alaa sago pottal wawa wonde taw pottite ɗiɗi mbawa waɗede toon to Doha Ukraine toon de wawi wona yande e leydi hono Ukraine ko famɗi ko foof Ukraine wawi kay yande e leydi hono Russie no mbiɗen ni ɗum noon ko caggal kay hono ndeɓe mbawi kono warde hen goto kadi waɗi hen ma won tato mbasi hen mbaɗi gañi men gañanɗe musɗi no fewi ɗum noon wonno toon to crive yi ringa ko toon tigui ɓe jani mbaɗi janggu wonno ko ñande alarbaare 5 lewru boyi ujunaje ɗiɗi e nogas e 5 toon to Canada caggal noon ha lande kanko gadduɗo hono leydi hono Donald Trump wiide wonde kay kala kay ko yaltata toon faade kay e wonɗele leyɗele alay sago ma wat taxe ji ɗi ma mbaw kay hono ɓeyden no fewi ɓe jofunima hen ko nande hono leydi Canada leydi hono Chine Mexique hen e ko nanti hen Canada yalti e deƴƴere wi wonde tawi kañum ma porte plainte e ko fate noon oɗo organisation mondial ko fate kono commerce ko ɗiɗo duwanu kay droit ji ɗiɓe mbaɗi faade ɗum fof ko yidde kay waddeɓe koye wadde pindeɓe fodde nogas joyi e nder temedere wiide kay administration mo leydi hono leyɗen jonde Amérique wiide wonde kay ene mbaɗa ɓen dow mabɓe e ɗiɗon produit ji ɗiɓe gaddata toon to leyɗele hono jonde Amérique ɗum noon de wawi tengtinde ɗum OMC woni organisation mondial du commerce ko kañumen tengti ɗum ñande alarbaare 5 lewru mboyi ujunaje ɗiɗi e nogas e 5 Sara Abdoulaye Sarr ko ɗum de tongguɗen e don Jolam Jaɓeri e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sarr Ndogo ngam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sarr Ndogo golle ma jooɗi peewi ɗo yeeso alirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sara Abdoullahi Sarr to karallagal ko musidɗo moon Saydou Abouba ketki malaki jam yo jaam Allah hiranena